besena besena de besena esum yaltani Bita sana besena de besena de Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang yang maki dengan di film gongo no hada film. Kalau no film no nanti dah no film deh. Begitu tak film me wala masaria kade. Ada nama yang dia wala masaria. Ada masaria. Ebo masaria ada jumki. Kawani koko. Kawani ko hardak. Yo film gongo no hada. Ada no me dengan itu kade ay no ke film ay. Kau ini profesional. Ada me dia wala ni insyaallah. Kalau no nangka doimu. Arai sari au irwai ora bakko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arai sonna be ben kadi security bakko. Arai no be women no yanto be wali no. Arai inde halfina ka indu ko to ko film ay mo fore be watta yidi ko dum wodi ko be halfina ko yo be watta yidi. Inshallah arai mo be e golle de halfina de yo watta yidi majje. Ya, besena de.
Ya video muñeɗo yimɓe senode yande si abbe seeɗa ni abbe seeɗa ɓe senade amin amin muñet ɗum seeɗa ɓe senade Assalamu alaikum warahmatullah. Aray place ji ɗo ene dow gila deuxiéme ha troisiéme wona enen worɓe aray jaman seeɗa ɗum nder ga heewi ley ga o aray premier ko sonnaɓe ɗi tawi kadi ɗon kadi heewi aray aray worɓe en tawi kadi dow on heewi aray gangarono ɗo a ɓuuru o tango ñaama ɗo a wona juulede arano ɗo aɗa wawi selade toon aɗa yandino kadi ɓattudire moƴƴa ko ɓayno ɓay jama o senado moƴƴa aɗa jaɓaɗi yeyninde place ɗiɗi si hen fof eɓe yandi hande yaasi on nangue no woni toon ɗo wontako toon yaari ɓattude yandi saabi Allah ay téléphone ji ɗi kadi kala jogui to dey haɗa yandi wona film gol ɗo e haldaki ɗumɓe ga few yandi jama on jogui to téléphone ji ɗi gila ka noddu wonde ka firmugol kala jogoti téléphone mum o ñande sabi Allah a yani o waɗade ko tawde o hana wadde ga ko muññede yande tan seydi mi falaka ko puɗe fuɗɗitoyo ara onon ɗo foron ko naatitoyde yande e fetu muñeɗo leero yoni fayda
Ko Benson. Hari ini sih kiko 3-0. 15. No. Joni ya foto makko ware ko 25 mamo natata o yimi werni on ɗo telen 13 yafuɗa yandi tan 10 minutes inchallah. Assalamualaikum warahmatullah. Hari ini ana worko yande sende dow don hedde place ji deuxième et troisième e jama worko yasi na place no dow sende dow wonen ton kaybe to